Jola? Na. Mbada? Hono. Do gonɗa tan aɗa manipulé téléphone ma ami. Wallahi mbiɗum ɗo rek. Gonɗa TikTok walla Facebook? Mbiɗum TikTok. TikTok rek. Golle puuɗe no woni toon ɓeeno ɓorno gayen TikTok puuɗe. Waɗanaade ɗum ɗo dande? Min. Ranani ko mbimi o. Mais à part ça sa Jola an kam ko kewata e nder aduna hay hunde ala ko tinta hen. Oda. Qu'est-ce que a tini farmata desanoɗo ɗo ñanden hokkono oto e wonde 7 millions o seedama? Eyi bon mariage bonnuɗo caggal galle ɗo tanade? Ah, mariage belɗo, machallah. Mariage bello wonti kata. Nana? Mariage bello ɗo wonti kata. Ni jawdi boni. Tembe mi haalani ko ɓuri ɗum ɗon. Aɗa andi kam wonani hay 2 mois. O afti ko esi go ha weeji tan o fiɗuɓe karo jungo mum yeeji. Israel kay for ko teddine. Ode teddinaka ode hoyna. Waɗe fof. Te ɗum ɗon sonno wona no hanni mboɗa hawri hen mboɗa andi ñande hen gosnimo ko no hande ni tawata ko falama guenaɗe. Jola oɗo bone barkin tawmi tan ko gorko o ene yarowoma tan ne karaw bille wala wetana cergal kay koma goɗɗo ɓiɗo koma ɗum aywa ɗum noon woni ko haalta ko andi mariage uji ɗi jeyataɗo no waɗe autoji no ɗe million ngaji tan kadi waɗe e weñi kewa waɗi wadde dure hewani ɓoyde noon resam kala mo jiiɗa rewata ko seram kadi an mbela yiide Junior Ndeysaan signor mum ɓeyrani haaldude ni hayankira min kaldi. o haalnima ko waɗi goɗe Min tawa ɗo honno ɗuɗe. Aissata de ko dendu ɗum ha reedu reedu ko gaye noppi ɗe tawata ɗum Wala Aissa? ni copine makko Junior deke deƴani de wona to ɗon o jogui course mo fooɗo jabe ko mon ɗo mum konko wuronde say mo renno haalani mo ɗum ya miski aduna ɗan hamni neɗɗo niɓi tan Kasni. Kasni. hem gayni haalde kono mi ñaagay hella mo gaynude Goto ñaaka haala kasni. teɓa mi haalde gueɗel gotel o taklu mum aɗa andi waji mbiyata on ɗo ko ferkiti ko mais kanko o taklu boyo mais Junior wonani ɗo de min mi meeɗa yiide ni wonde sukaɓe joni men kewi tooke Allah mo seedi oɗo debbo kam mboɗen so addani ɗiɗum Jaabo mi saw. tatoɓe o addat ɗum Hadma joftinde. Apari. non mais information ngaji ɗiɗo ɗi tan gandanma mi haalde ɗum Ok, sohla. Jijje fenani moƴƴi walla moƴƴani? fenade ke moƴƴani Rani fenani moƴƴani wadde on ko tegal fena. fenade ɗi kalma no woni worti e sa yettiɗo jojoni ma haalande ko no woni sifori Min noon haala ñan ko mi sohlani hen hay dara mi sohlani hen haala ñan. ewa wadde À partir d'aujourd'hui saɗa addanam ɗo hennama arara yewre eɗen pijje eɗen jalda kono haalulaji janandi mi sohlani hen ɗiɗum ko yewtere de ɗum wona yewteram ni mi yiɗa haalulaji janandi. ana ti yidde dal mi hami addanma information ngaji Jijje mi yiɗa anda fof no wiyete mi yiɗa jijje woto addanam mi yiɗa haala janan ko jijje accam mbeɗa mooli Allah wonko jejjini mini mi haalananani ko mi sohlani wota haala haajam noon tawɗo somi taw borom taw an ko min kersinta mboɗo ari mboɗo dogga mboɗo ɗumina mboɗo yowonde mboɗo addanma information ay gara wonde e fenade no moƴƴi walla moƴƴe min nene mboɗo foti ƴewtidade hooram de fenade ɗe ɗo ɗe gandanɗa hoorema fenade jamma fenade ñalawma ɓeɗa won taw toujours kabal ñande sehilam goto noon ko haali mbaɗa ndam goo o wi wonde so tawi neɗɗo ala ko jaggi ko yimɓeɓe jaggata ko ɗum tan woni ko heewi wattude hakkille makko eyi kono noon neɗɗo yo yaa ƴeewre jaggi so tawi wonde aɗa fina subaka law aɗa dawa so arti taw aɗa tampi a waƴatako ko jananum ko kono noon jot kewɗo kala mo jiiɗa jomum ko haajuji janani tan wonata e hakkille mum cey Amadou jaggu ɗemguel ma guel so tawi ko joola en sukaɓe tokos batti wajadema ɗo gacci ma ɗa foti pan no fatmi ni wiya ɗo tawatani mi ɗo guiɗo cuɓiɗe ɗo setti ɗemguel tan e MP3 ni Enough, man.
e dow gardugol ceerno ibrahima ba daïra moutahabina filahi dar salam fi madinatul ore fonde rend hommage à ceerno bocar alpha ba gando allah gando bindi tedduɗo teddinɗo bandu men cuuɗiɗo leppi leydi mo golle mum majjata mayata ha abada ɗum noon ko 9e édition conférence annuelle baɗo caggal ne mawludo o ɓenni ha fawi balɗe ɗiɗi ɗum noon ko altine le 10 waɗata so allahu lamɗo haaji programme o ko ni woni ɗo sifori 11h ha midi ko jaɓɓade hoɓɓe 14h ha 15h ɗum noon ko botari 16h ko mise en scène golle ɗe ne puɗɗo 16h30 ko prestation des délégations officielles 17h ko conférence bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam onon kala oɗon mbiya bisimilla mon e hoore fonde wuuro amgo malanga wuuro sernaɓe kamɓe waliyaɓe ko noon kay leyɗele ɗe fof goyi e hattede oɗo gorogone ceerno bocar alpha ba wona leyɗele tan wona asma wuuji tan bal kullal khaliqati dendagal ko Allah tagno gila e kuɗi ha e leɗɗe ha e koñkon fof tini goyi sankare oɗo ruttare oɗo ceerno bocar alpha rahmatullahi taala